Yoni efere goma molotine nyemba ya duma dulare nyoni efere goma molotine nyemba ya duma dulare nyoni efere goma nabi molotine nyemba ya duma. En puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmitoɗo alhamdulillahi en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha alhamdulillahi en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men an goni ene woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal hettiyankoɓe weltare tv jambalɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñay ɓataake bindaɗo mawnde 15 seeɗto hitande ujunnaje 2022 ɓataake meɗena ko fate wasiya musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv mbeɗa wasiyi hooram mboɗo wasiyi en ɓeydoɗen tinnade jinnaɓe meɗen ɓeydoɗen tinnade e jinnaɓe men wuurɓe ɓe e mayɓe ɓe pop guurɗo o e mayɗo fof foti ɗo jinnaɗo ɗo ɗo ɓiɗɗo ɗo jinnaɗo ma guurɗo o e mayɗo fof foti ko mbaɗanta guurɗo o ko ɗum mbaɗanta mayɗo o so nene mane wuuri tinnoye makko holtinmo ñamminmo yarnumo suɗmo yonnumo haw yooɗa guila mo wuuri weltinmo holno weltinirma nde gonɗa cukalel ha jala ha kekkita ha beltoɗa waɗanmo ɗum saɗa wawi sa ala ɓattomo jewtida e makko guittamo yewende muñanamo ko jinnaɗo ma hadema holtinde goɗɗo holtin nene ma ha holta sodanmo paɗe moƴƴe sodanmo cakka moƴƴa hokkumo laaɓal timmugal hokkumo ñamde timmude teni kadi ɓattomo yurmomo hormomo hokkumo konguɗi ne wiiɗi baaba ma holtin ɗum saɗa jogui hadema holtinde goɗɗo ñammin ɗum yarnu ɗum suɗɗum ɓatto ɗum haalde mum haala ma yo won less haala muɗum jinnaɗo ma so tawi wuurani walla jinnaɓe ma guurani ɗoftoɓe nelduɓe duwaw yurmoɓe nelduɓe duwaw e kala saaha ko mbaɗanta wuurɓe ɓe ko ɗum poɗɗa waɗande mayɓe ɓe jinnaɓe ma mayɓe ɓe nelduɓe duwaw woto yejjitɓe sakkonoɓe siftorɓe miccoɓe micco konguɗi mabɓe micco gurdam mabɓe micco no ɓe gondirno e ma micco no gondirnoɗa e mabɓe neldaɓe duwaw ganda ko jinnaɓe ma wuurɓe ɓe ñammin yarnu holtin netonoɓe ɗoftoɓe he less mabɓe woto ƴewnoɓe mbayi woto ƴeew jikkuji mabɓe woto ƴeew gonagal mabɓe ƴeew ɓiɗɗo no foti waade jinnaɓe mum mbaya noon ɗon ɗo kalɗen jinnaɓe nde tawno jinnaɗo ne teddi ko Allah teddini jinnaɗo wi e hey mon
ɗoftoɗe jinnaɓe mon min dokka mon ɗon docteur Djiby Sow. en ñaguima yafuya mamin gartoy e rokkude mon docteur Djiby Sow. mbiɗen ko ɗoftoɗen jinnaɓe men, ɗoftoɗen jinnaɓe men, teddinen jinnaɓe men, kormoɗen jinnaɓe men, jiɗen jinnaɓe men. kala ko mbawɗa waɗande goɗɗo tinno waɗan jinnaɓe maɗa. docteur Djiby Sow. ayo bela yoro mi dañi bela mi hirndana bela yoro mi joftay bela ayo bela yoro mi dañi bela. docteur Djiby Sow safriyanke wittiyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gondena. docteur Djiby Sow ne jogui beelema mawɗo no fewi habrude dendagal Mauritanianaɓe ha tenti noon finoɓe e Nouakchott. oɗo saaha mo gonden docteur Djiby Sow ne tawe to Nouakchott, taw kadi tawete koto 6e so tawi a ƴetti bedda paaɗo Carrefour Budda ha aɓenni jama keso maheteɗo ɗono galle dewɗo hen e galle ɗimmo ma tawɗon étage guiri boulot, ma tawɗon tableau mawɗo ene winda Djiby Sow grande guérisseur international. docteur Kidira andu a yettima ɗo docteur Djiby Sow ɗo. docteur Djiby Sow ko wittiyanke bittuɗo leydi Mali, witti leydi Sénégal ha heeɓi ko laaɓi ko fate banggue gueɗe rafiji kala, kono ne kadi ha heeɓi haqiqa ko fate banggue safruji leɗɗe. wonande an joguiɗo caɗele fibrome, kiis, nem, prostate, soppis, hernie, nonne kadi tension, diabète, ha ko fate banggue koyɗe jaaɗoje, keeceje, ɗojjo dumingo, an donkuɗo ɓesnude, joguiɗo caɗele gorago. ɗeɗo henna gueɗe kala docteur Djiby Sow ne safra guite ŋatoje, kala hen ko wawi wonde reedu wuttindu hewdu rafi ha heewi fode docteur Djiby Sow ene hattani ne jogui witto mum ha timmi. sa yiiɗi hebde docteur Djiby Sow taweteɗo hannde to leydi Mauritanie laamorgo mum Nouakchott, mbatta ko 00 222 34 83 26 89 walla mbaɗa 00 222 31 27 79 57. so tawi noon ko numéro ji makko WhatsApp 00 221 77 244 92 81. so tawi ko numéro makko leydi Mali ko 00 223 70 85 72 47. mbadden dando faade docteur Djiby Sow mo Allah rokki sellinde oɗo saha hande mo gondena. ñoni e fere gomba molotine ñemba yaduma lulale ñoni e fere gomba molotine ñemba yaduma duwari ñoni e fere gomba molotine ñemba yaduma. musidɓe tedduɓe caggal nde kalɗen jinnaɓe teddinen jinnaɓe men. so en teddini jinnaɓe men en ɗoftima jinnaɓe men, ɗoftoɗen mawniraɓe men. galle waɗi ko mawniraɓe, hanki galleji men wonno hen ko deedam deedam deedam. hande noon wonti ko kaari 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 kaari. goto kala mawnini hoore mum ha ɓurtima mawnum. hokku mawne fodde, ittan mawne gueɗal. ko joguiɗa jawdi ko kala, ko joguiɗa gandal ko kala, rokku mawne o gueɗal. mawne o woni afo mon o, afo galle mon o, so debbo so gorko, ittan mo gueɗal. caggal nene e baaba ko kanko, kanko heccuma. sa ɓurmo gandal kanko heccuma. hokkumo gueɗal, teddinmo, ittanmo gueɗal, wanmo yeeso maɗa. so jawdi joguiɗa, ittanmo gueɗal, teddinmo, wanmo yeeso ma.
goɗɗo o ne waɗa goɗɗo o yeeso mum goɗɗo o ne waɗa goɗɗo o yeeso mum ha jettuɗen koddajo o ko ni pewirten kono so wonti komi mawne min komi mawne a waɗani komi mawne a hollani komi mawne mi wawa hollude komi mawne ɓayde komi mawne eɗen gandi no aadaji men mbayi eɗen gandi no neesu men wayi mawniraɗo ittante gueɗal mawniraɗo hormete an miñiraɗo rewe mawne saɗa jogui ko teddinirɗa mawne teddinir mawne saɗa jogui ko kalduɗa e mawne haalde mawne saɗa jogui ko pewjiɗɗa e mawne fewjide mawne calɗen ceerigu hande en jettima e nokku ganduɗa neɗɗo daña gandal salo mawnum salo rewde mawnum en waɗa hoore mum mawɗo ɗoɓe jooɗi kala fiito becce ko mawɗo mawnina hoore mum ha waɗa mawnumen ɓe less mum ha yaɓɓaɓe less wona yaɓɓi fodde mawniragal ngal ko ponnoɗa ƴoftade jinnaɓe ko ko ɗum woni ko poɗɗa ɗoftade mawne o ko daña jawdi mbaɗa haajuma e jawdi ma ha kalfira jawdi ma ndi mawniraɓe ma mbattaɓe miñiraɓe maɗa so tawi en ɗacci ko foti wonde ko dañen ko fotani wonde ko ɗum woni hande ko hefti galleji men ɗi ko goto fof hande ko hoore mum mawniraɗo ko hoore mum miñiraɗo ko hoore mum dewɗo hen ko hoore mum hay goto sowata goɗɗo o arade galle donka andude hol gonɗo mawniraɗo e miñiraɗo walla goto fof ne fiito becce min heccuma min heccuma holko keccuɗami duuɓel gotel lebbi tati hitande wotere ko mawne tan ka miñiraɗo tan won place miñiraɗo o wona place mawniraɗo mawniraɗo yurno miñiraɗo miñiraɗo yurno mawniraɗo ɓe moƴƴina gurdam mabɓe hande aduna hande en telɗi ɗum waɗi goto kala huuli moni kala nana fiya caggal nde ɗoftiɗen jinnaɓe kormoɗen mawniragal e miñiragal beele mbawen wurde gurdam moƴƴam musidɓe tedduɓe so ɗum ɓenni ko jiɗɗen haalde goɗɗum ko actualité seeɗa sernaɓe wajotoɓe jumaji e jamaji ɓeyde moƴƴitinde hutbaji ɗi faade gueɗe jahoje nder leyɗele ɗe faade e gueɗe jahoje e nder leyɗele ɗe tekkine hutbaji ɗi yo guuraji ɗi guste yo maaro uste yo nebam uste yo sukara uste yo hôpitaluji ɗi gustu piriji ɗi yo pharmacie ji ɗi gustu piriji ɗi miskineɓe ko maayɓe miskineɓe ko tampuɓe miskineɓe ko loriɓe a windante ordonnance ala ko coɗɗa sa rutima to docteur wima pourquoi a yarani leɗɗe ɗe ten Allah moni seydi ala hay ko ñamɗa mo ala ko ñaami holno sodirta ordonnance foɗɗere ko ma taway hunde e reedu nde sella so tawi a woni joom galle pittali nayyi pittali joyyi pittali jeegom pittali jeeɗiɗi pittali sappo Allah ne fawi ɗum e dow hoore ma aɗa andi ɗum ɗo fof Allah fawi ɗum ko dow hoore ma subaka fof ko an yaltinte dépasse ko ñamminɗaɓe a ɗanota ko jamma sa resdama haalis a ñamat kala ko neɗɗo wawi resudema a ñamat sa yi jawdi janande a ñamat a wawa nunɗu ɗon saabu a wawa nunɗude ɗo jiyata ɓiye joom suudu ma yumma bane debbo musidɗo ma gorko fayiɓe ma ñamata jarata ɗo moftikaki janande ɗum addi hande caɗele wiya kaari nunɗani wona kaari nunɗani an desnuɗomo o a resdi katujinɗo e hunde mo ala mo galle fawi e dow mum teni wawa darde galle mum ñamata taw ene mofti ko ma ko wiyani hisna ɗum ne ɗacca galle ma e heege wawa wonde ɗum noon ɓeyden hutbaji ɗi ɓayde lamɓe ɓe ne garay moon onon sernaɓe aɓe keɗo moon yooɓe gustu guuraji ɗi soɓe beelama ɓe mbawi saabu soɓe beelama wadde ɗanle ɓe mbaɗat ɗanle so politique yonti ɓe jaltinta ko milliard uji aɓe ƴama yimɓe aɓe bonna haalisaji aɓe cooda otoji aɓe jolelaɗe diwoje aɓe ɗanno partout deke firti ko heesuji mabɓe ɗi ne mbayno lut kalis kalneɓe ɓe nana intérêt personnel yo nattu intérêt personnel yo nattu joom ata mobba enveloppe tottuma politicien ara
mobba enveloppe tottuma yo nattu haalamo ko nafata ɓiɓɓe leydi ndi ko, haalamo ko nafata continent o ko, haalamo ko nafata commune o ko, haalamo ko nafata département o ko, haalamo ko nafata région o ko. ken wuurɓe caɗele ɓole hannde. so ɗum ɓe ni ene moƴƴi sernaɓe nunɗa kaala hannde ko woni Sénégal ko, se mbiɓen sernaɓe noon ko tottaɓe konngol e téléji e radio ji. hannde Sénégal yettima won nokku a wawa andu ko yahata e Sénégal ko mbete ko diine walla wona diine, mbete ko aada walla wona aada. jaafuɗon sa ƴeewi hanki hakkude oɗo sukade biyeteɗo Adji Saar kame ndey Khady Ndiaye ndey Khady Ndiaye guddinoɗo salon ɗo worɓe e rewɓe ɓoosate. Adji Saar garnoɗo ene ligguineɗon ne ɓoosane yoɓe. Ousmane Sonko janoɗo toon ɓoosoyeede waɗi tuumo wonde min a wonde am walla ala. ƴeewon hanki kuccam e kuccam maɓɓe tribunal, ndaron goto kala no ardi, ndaron hunde no wayi. ndaron capitaine Touré gonnoɗo gendarme capitaine kalfinanoɗo on dossier, wi haalata hen haydara, yaltinta haydara, rewi ɗon ha riwa e golle mum, dañi golle to jangirdu ndu Afrique naaɓe ko fate banggue droit woni juridique, nde itta e golle mum ɗon fedde wotere e nder waktuji seeɗa ndendinani ɗum kene fotto wonde million ŋaji nogas kene wona jobdi makko duuɓi tati. hanki e nder waktuji daɓɓi seeɗa ɓe ndendinani on jeynoɗo on salon de massage kene wona million ŋaji sappo e nder waktuji daɓɓi. ɗum fof ko hollum ko addude ceerigu ɓiɓɓe leydi ndi. mi haalani miijadeɓe laamu ngu wonani ko Adji Saar walla goɗɗum, ko addude peccigu ɓiɓɓe leydi ndi. kala lundiɗo laamu fiyene haalis, kala jaltinowo konnguɗi bonɗi mettuɗi faade yimɓe fiyene haalis, kala battuɗo ƴettade sernaɓe fiyene haalis, kala battuɗo yennude miskineɓe woppe. ayi hankadi ni musidɓe en jetti won nokku goto fof ɗo woni ɗo e bonande nde mbatta nde ko hen piyanteɗa haalis ha ɓeydoɗa ƴirkade, ha ɓeydoɗa wawde amde. ɗum ɗo henna ko catal hande laytungal e nder leydi Sénégal ñaami ɓerɗe yimɓeɓe ha yimɓeɓe certi. hande ala ko wawi wattude ɓiɓɓe Sénégal naɓe neɗɗo goto so wona hande o sernaɓe ɓe daro ɓe kaja ɓe kaɗa média yaltinde wone gueɗe, ɓe kaɗa média saktude hankadi wona gueɗe. jahowo tribunal wiyama waɗama viol, a wi a waɗama viol, oɗo wi mi waɗani, eɗen jaaha tribunal kaɗen caméra ji gara, kaɗen téléphone aji gara, oto filme yo waɗe ignoré, yo softine. so softinama tan sofat, kono jeygue nan tan wutte e Sénégal, nan tan wutte kala ɗo bone waɗi wutte ha ƴuufa, ha wonta boneyal manggal, hay goto anda so fusiɗo fayi. hande Sénégal woni koye tondu gaska, eɗen laara enen kala. deƴƴuɓe on kaalat, saabu so on kaalata nde fetti kala enen foof en tinat, nde fetti kala muusat, saabu sukaɓe dokkama hankkadi leydi ndi e juuɗe e ɗemɗe e ƴettoje e miijoji bonɗi e gonka ka fewani. moni kala ko jambarɗo woni ɗo ko jandiɗo, so jaggama yimɓe piyan ɗum haalisa heewa, codan ɗum oto, ndesan ɗum debbo, heddone ñaaƴa. ɗum woni hande nder leydi Sénégal. ɗum noon so tawi en mbattani haqqillaji men musidɓe tedduɓe, ɗum musat no feewi. hande wallata en ko laamu ngu ne ara e sernaɓe, yoɓe daro no moƴƴi, ɓe dokka laamu ngu doole, laamu ngu ne nunɗa feewa, hetto goonga, rewna leydi ndi e goonga. téléji ɗi pawe ko satti ko teddi, kala ko fate cangarte e bolle puyɗe haala cewko yo nattu haalede, kala ko fate banggue filmaji cofɗi bolle puyɗeji yo nattu, accide ɗum e juge ñaawa ɗum, c'est tout. jomum yaha tribunal yo yah, hoto caméra rewe mum, hoto téléphone rewe mum, hoto moɓodiral rewe mum, yo ya nottoyo. hono no Sar Abdullaahi Saar hande no woniri simple, so noddama tribunal sen yaha caméra rewata e mum, téléphone rewata e mum, diɗɗal yimɓe rewata e mum. kono hande sa woni hande neɗɗo cangarte baɗowo ko boni, sa noddama e nokku a dañat fedde,
nde tawno yimɓe natti peewal, yimɓe natti yiide peewal, yimɓe natti peewal, natti yiide peewal. ɓayde yimɓe natti yiide peewal, natti yiide peewal. hannde yimɓe jiyatan ko jawdi, no ndi ari fof yomi dañ, no ndi ardi fof yomi heeb, no ardi fof yomi dañ. ɗum wayi mboɗi heewi haalde e kala sahaa konnguɗam mbimi Sénégal yimɓe ne mbiya ko leydi duwanadi, mbimi Sénégal ko leydi kulɓinidi, bawɗo fof yo reeno. Sénégal ala ngaalu ha ɓuuri Mauritanie, Sénégal ala ngaalu ha ɓuuri Mali, Sénégal ala ngaalu ha ɓuuri Guinée, Sénégal ala ngaalu ha ɓuuri Gambie. kono Sénégal ne waɗi développé mo ganduɗa ha ɓuuri leyɗele hoddi mum, teni kadi ɓe ngala ko en rokkaɓe ngun ngaalu. holto daña, holto daña? won business uji mawɗi mawɗi ɓutti, won région ji bonɗi hande jiita e leydi ndi ene nanna haalis. yimɓe ɓe ko duwuji mawmen ne petto, alhamdulillah, taw ganduɗa ko seyɗade nana less ne udditi demal mum ne wutta e men. hande enen kala en gone muul goto, ka ceerno o, ka miskino o, ka galo o, ka gando o, ka ɗum o. hande enen kala eɗen ndendini jorgol e keccol eɗen jogui jungo. goto fof ne fadi ha sumda hen, goto men kala fadi ha sumde. sabu ɗum Sénégal hande ko base, ceerno o ko base, nalanke o ko base, miskino o ko base, goto fof ɗo heedi ko base. yomi tine kala hande ko sénégalais ne waɗa ko yomi tine, ko yomi ande, yomi yeeɓe, yomi hette, haysoko bolle puyɗe, haysoko ñayko. hande ko base. kala ko wona base hande Sénégal yahata. a heewat faaro, keewa ƴeeƴe, keewa kecce, ñantoɗa, aɗa holɓa, aɗa haala ka wawa, aɗa haala ka anda, aɗa nawa hoore ma aɗa yettaki, aɗa tuuma hoore ma ka ala. woni Sénégal. ɗum noon so julɗo yettima ɗon, beto mo jogui iman walla o ala iman, beto mo jogui ihsan walla wala ihsan. hol puntowo hoore mum? ko Allah punteten walla koyemen punteten? ɗo moni kala ne foti toɗɗuɗo huɓɓa muɗum, moni kala foti windude oɗo ɓataake totta moni kala, moni kala janga jangana moni kala, moni kala janga jangana kadi hoore mum. musidɓe tedduɓe, ko en ngala gandal, kono kam wonko ganduɗen teddinen sadak. en ngala gandal, kono eɗen gandi kam teddinen sadak. sadak ene ñippa bomboje, sadak ne wara ñaw gonɗo e ɓandu, sadak ne haɗa musibbaji, sadak ne uddita laabi, sadak ne uddita neɗɗo, sadak ne moƴƴitina gurdam neɗɗo, sadak ne ɓamta ɓesgu neɗɗo. Allah haali, wona min haali. deftere Allah qur'ana ko Allah haali sadak. teddinen sadak, teddinen sadak, dokken foɗɓe rokkede sadak. teddinen sadak, dokken foɗɓe rokkede sadak. teddinen sadak, gitten sadak, dokken poɗɗo rokkede sadak. rokku kadi kene nafa, woto rokku ko nafata. saɗa rokka sadak, rokku ko nafata. woto ittu sukara cakkoɗa almudo jelotoɗo, o mucce sukara o ñaga ko an woni sababu. woto ittu ñamde nde moƴƴani cakkoɗa neɗɗo, o dañi hen ñaw, daña hen probléme to Allah. saɗa sakko sakko ko moƴƴi. sa yiɗi sakkade wutte, ya jeere cooda jasiniére moƴƴo, guitta ujunnaji 4 mbadda hen cakkoɗa jiyaɗo Allah o, walla cakkoɗa korɗo Allah o yaha o hetta o ɓorno. yimɓe ɗiɗi no goodi beeli wallude, holtinde kolɗo e ñamminde keyɗuɗo. ɓe jaari sakkade. o ko miskino ala tekke, sakko mo tekke moƴƴe wo suuro, o yooɗa e tekke makko he, o yiɗe e tekke makko he. o ko keyɗuɗo, ñamminmo o haara, so haari o yiima. ɓe ɗiɗo ɓe cakkete. kolɗo holtin ɗum, keyɗuɗo ñammin ɗum, dafaɗo safru ɗum, taw Samba tinani Demba tinani. sadak e dokkal yo sertu, sadak e dokkal yo sertu. wonɗo cakkorɗa mbatta ɗum no kom dokkal, wonɗo dokkata mbatta ɗum no kom sadak. a serdat ɗum ko sadak yo rew less hay gortim.
sa yiɗi dokkal aduna ɓayde ko dokke aduna hannde dokke aduna ɗe hannde ko dokke aduna ma wayno drapeau ni kala ma mantata rokkatama kala ma mantata ha waɗa joowel ha tina manti ɗum rokkatama kala ma yekkitta inde mum yekkittama kala ma haalata no wayi haalatama ɓayde en jettima ɗon sadak yo won sadak dokkal wona dokkal so ɗum ɓenni guddirten buuɗal yurmede woto jawoɗen hay goto teddinen moni kala kormoɗen moni kala guittinen gueɗal moni kala guitten ndenɗiragu e dow yanorade neɗɗo ustude ɗum guitten ndenɗiragu yanorade neɗɗo e ngun ndenɗiragu gam ustude ɗum Allah waɗamo ceernajo walla Allah waɗamo jabanaɗo walla Allah waɗamo teddinaɗo walla Allah waɗamo guitinaɗo gueɗal yimɓe ne teddinamo garami o bandi mawɗo nani o mbaɗannimo o minen mbaddi cukaako o ala ɓuuro wonde sayi o ala ɓuuro yidde rewɓe o ala ɓuuro yidde worɓe o ala ɓuuro yidde jawdi janandi o ko ni wano aɗa suurtamo ɗon te Allah ne rokkima hande teddungal ka nafigi ka haaside a yiɗamo Allah rokka neɗɗo martaba daña inde yimɓe kala ne kaala inde mum potta e neɗɗo wuuro mabɓe mbiya woroto onon de neɗɗo wuuro moon hannde machallah mbiye o kay ñaykina tan o ñaykina o ko haala bolle puyɗe o ala haydara hay horne haydara la hen ka haaside ka naafiga Sénégal najo goto ko ceernajo o meeɗi ɗannade Europe o ari Europe on waɗa conférence ko fati banggue diine l'islam o jooɗi yimɓe kala jooɗi won waaji goto naati ɗon ne andimo no feewi o horoto sirigne salminimo e ɗemgal wolof wi bandiraɓe o mboɗo andimo no feewi ko an neɗɗo mo lortotono ko nani o meeɗa yidde ndiyam o ko hulno ndiyam ko o lortotono okka o wi sama wawi an min nden mi yiɗano ndiyam mi lotota ko nden hande noon mi mawni mboɗo looto mboɗo ñaama mboɗo yara te mboɗo ɓorni comcam joɗɗi yimɓe nani ne teddinimi jiɗɗa ko hoynudemi walla jiɗɗa ko ittude kufuna martaba mo joƴƴina leydi walla ko jiɗɗa goppen famɗinde yimɓe neɗɗo fof teddin ɗum neɗɗo fof ittan ɗum gueɗal neɗɗo son jeydama e wuuro so teddinama teddinmo woto wi aɗa hoynama wawa so on jeydaka e wuuro kadi so Allah rokkimo teddungal teddinmo moni fo yiiɗum moni fo ittan ɗum gueɗal woto yawo hay goto woto mawnikino e dow hay goto woto sikku an ɓuuri hay goto so buuɗal yurmede feeri feeñi feñjay ɓataake men wasiya musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Saar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen annabi wallahi wadanya jamman tanado annabi wallahi asumata lare nyoli e fere goma wonoti ene nyemba ya duma arabini wi kala kodanya dum danyira ko tabi muhammada lare nyoli e fere goma wonoti ene nyemba ya duma kala ko daña ɗum dañira ko tabi muhammada dillare ñooñi e fere goma wolati ene ñembaya